Fuuta Jalo. O welaa wowlude kono ko goonga. Fuuta Tooro, pellet fewndo ɗo o ni. Fuuta Tooro, sinaa no Allah wurtirani en ɓee sukaaɓe yahi ɓe janngo e leyɗe Arabu ɓe arti, pellet Fuuta Tooro no ɓuri Fuuta Jalo fewndo jogaade ganndal. Sikke wala, ko ɗum waɗi yimɓe buy ɗo, no feri no wi'a no janngo e Fuuta Tooro, no arti ɗo, no waɗi duɗe. Kono yiyata goɗɗo yi Fuuta Tooro no ari fewndo ɗo Fuuta Jalo janngugol. Toorankoojo, jeyaaɗo Fuuta Tooro, tukuloorujo, yo iw ton o ara Fuuta Jalo ga o ɗaɓɓa ganndal. Honto yiɗen ɗum? Alaa hay nokku. Honto yahata ɗo e duɗal Fuuta Jalo fewndo ɗo? Tawa eɗa waawi janngude Khalil, ɓe inna kon Lawal Sani. Ɗa waawi janngude Tuhfatul Hukkam. Ɗa waawi janngude Maqamatul Hariri. Ɗa waawi janngude Sittu Shuara. Ɗa waawi janngude Mudawwana. Honto? Ngal duɗal mi anndaa ngal ka ngal woni fewndo ɗo e Fuuta Jalo. Ma hara a janngay ilmul qira'at, jannga rasmu, ko honno Qur'aana e winndirte, rasmu mum. Jannga al qira'at, qira'atu saba. E qira'aaji no Qur'aana janngirte no nooneeji ɗin jeɗɗi. Tawa a janngay wano Shatibiya, a janngay Taybatu Nashr. E rasmu, e ko wayta wan non, honto yahata jannga ɗum? E Fuuta Jalo ɗo, mi anndaa ngal duɗal. Fuuta Tooro ɗum fof no woodi. No woodi ka yahata jannga Alfiya ibnu Malik, Alfiyatul Iraqi, Mustalah al Hadis, Alfiyatul Iraqi no woodi ka yahata tawa a janngay ɗum, hunjoto. Donc, ko Fuuta Jalo, ka lasli ko Fuuta Jalo janngini Fuuta Tooro. Ko karamokooɓe iwi Fuuta Jalo ga on tumaati fewndo ka tawata hari Fuuta Jalo on tumaati ko ɓunndu ganndal. Tawi on tumaati Sahih Bukhari en jannginte ga, Sahih Muslim en jannginte ga, Sunan Abi Dawuda, Sunan Tirmizi. Ko fii honɗum en jogii woɓɓe to ɓe Tirmiziyu? Ka men ga. Ka men ga. Ko Imaamu Tirmizi. Muhammad bun Isa at-Tirmidhi, ko kanko ɓe innitira. Yen jogii wiyeteeɓe Bukhari, ɓe jogii wiyeteeɓe Muslim, yen jogii sifa wano ɗum. Ko holli wonde hari ɓe annduno ɗen defte, ɓe annduno ɓen yimɓe. On tumaati, woɓɓe feri ga, iwi ga, yahi Fuuta Tooro, sincoyi toon duɗe. Ono Ɓokki Jawe en, ko Fulɓe Fuuta sinci duɗe ɗen, ko kamɓe woni e jannginde haa jooni. Kono ko honɗum Fuuta Tooro ɓurdi Fuuta Jalo? Waɗi si tawi ganndal ngal Fuuta Tooro kan no ɓeydaade, ganndal ngal Fuuta Jalo no ɗuytaade. Ko ɓay Fuuta Tooro, a janngay e juuɗe cernoojo haa o wi'a ko mi mari kon lanni, tawa le pellet ko goonga, lanni. Ko ɗon o hatti kan, ko on fannu ɗon, ko ɗum ɗon o waawi. O innama immo yaha e duɗal kaariwal. On karamokoojo wonɗo ɗon no ɓurimmi e ɗiya fannuuji. Yahu jannga ɗin fannuuji ɗon kadi. On tigi immo, taalibaajo on immo ɗon, o yaha o janngoya e juuɗe on karamokoojo ɗon ɗin fannuuji. Anndi karamokoojo on ɓuri o, taalibaajo on ɓuri karamoko mum. Oɗa, no gasa o to kadi o ɓuri mo, puisque kanko hawti fannuuji karamokooɓe ɗiɗo. Ko ɗum wasi kamɓe toujours, taalibaajo on fayda o ɓuray, o daɗay karamokooɓe ɓen. Ɓay o jannguɗe nokkeeli buy. Sa Imam Malik no heɓi ngal ganndal ngal o heɓi, himo jogii karamokooɓe ɓurɓe 100. Ɓe o janngi juuɗe mum. Ɓe o janngi juuɗe muɗum. Rahimahullahu ta'ala. Jooni noon Fuuta Jalo, ɓe jannginte haa ɓe gayna, ɓe innama ɓe harminaniima a janngugol e juuɗe goɗɗo. Wallahi no woodi. Ɓe inna mi harminaniima janngugol e juuɗe goɗɗo. Hannde kadi lanni. Ko tarbiya watta, kono naa ya janngu hannde kadi. Jooni noon ko ganndal belɗum ɗon. Ɗum kadi ɓe inna ɓe accay sakkaare. Ɓe janngine goɗɗum, ɓe inna ɓe mari goɗɗum, tawa ɓe janngine fuu. Haa si on haɓoyi, tawa hiɗa anndi ko ɓe anndi kon fuu. Ko yo ɓe anndine goɗɗum, tawa si on haɓoyi ɓe yetto ma, ha, a tawa ko seeɗa ƴettoɗaa, no woodi ko lutti. Jooni noon si jannguɗo o acciti mari goɗɗum, jannginɗo o mari goɗɗum, sakkitiiɓe janngude ɓen, ɓen ɓe heɓoytaa ko ɗuuɗi goy. Ka haqiiqa, ko ɗum ɗo ɗannini fayda duɗe ɗen Fuuta Jalo. Heddi hurum no woodi, e teddule no woodi, e no barkinoreede, no teddineede, no waɗana hurumji, kono nawdema ganndal no woni nder ton tigi, tigi, tigi. Ka goonga. Ka goonga. Naam, a jara jooni piiji no ɗo toujours ɗi adda ɗi lorra sukaaɓe ɓen no ɓe yaltitirta non ka conci, ka ɓornagol, ka juulugol, ka façon janngin e piiji ɗin fof a taway no wonani jama heddi ɗon ko ɗum hay ɓe sikka ɓee ɗo ko woɓɓe goo. Haray ko honɗum woni ko selli e ɗum kon ko tawata yimɓe ɗuuɗuɓe no ƴoɓɓi habbi. Hay si ɓe nani haa honda de ɓee ɗo ko ɓee to. Ɓeeɗo, haray ko honno julɗo wonɗo hannde Konaakiri, finɗo, laaɓanɗo hoore mum reedu, haani waawi tambitorde ɗee ɗo gannde ɗe o yiɗo hannde? Ka goonga goonga, on anndi si tawi neɗɗo fini o tawi teddungal, woni ko kanko woni karamokoojo on anndaaɗo ɗon on, teddinaaɗo, waliyuujo, woni fuu. Himo anndi non kanko ka wonki makko, himo anndi o muutaaki e ganndal. Oo ɗo faaltaaki ganndo goɗɗo goo ara takko makko goy. Ko waɗi himo anndi no ganndo goo ardi takko makko ɗon tun, anndal makko ngal feeñay jooni. On anndi ko ittata niwre nden ko lampo on. Ko ɗum wasi niwre hiɗata lampo. Jooni non, ɓee sukaaɓe arɓe, no woodi e maɓɓe jannguɓe towoyɓe, no woodi e maɓɓe wonɓe waawɓe wallifaade defte e Arab. Wowla e Arabu har no laaɓi pos, hay si Arabu fof tummbondiri, ɓe waawi daraade, ɓe wowla Arab e nder karamokooɓe Arabu, ɓe har no tummbondiri, karamokooɓe aduna Allah on, ɓe daroo, ɓe wowla Arabu, tawa ɓe hersa. Ɓe wiyataake na gannduɗuɓe dey. Tawa ti aduna Allah on tummbondiri, wi'aama ko karamokooɓe aduna Allah on ɓenni, julɓe ɓenni hannde. Tawa ɓe ɓen hiɓe waawa pooɗaneede jullere, ɓe joɗɗine, ɓe inne waɗu conférence ɗo, yewti ɗo fil Islam. On tigi yewta fil Islam. Jooni non, piiji ɗin, ɗi wayranooma waɗeede haa wa'i wasi ko ɗi koɗi. E ƴette misal accitugol waare, raɓɓinɗinnugol conci, sonnaajo on o buumagol maa o tiggagol. Sifa hono ɗum ɗo, nokkeeli goo, ɓay hari wayri haa woɓɓe jibinaama, njanɗi, tawi ɗum alaa, sikkete ɗum alaa, ɗum no wooduno lawnu. Fewndo mawɓe meɗen lawnu wooduno. Kono jooni gantin ɗo tawi ɗum anndaaka. Ɓe buy yi'a wonde ɓe sukaaɓe ɗo ko adduɓe diina hesa. Ɓe daroo, ɓe haɓa ɓe. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam, conci makko ɗin hewtaano horɓunde. Pellet. O yi'i sahaabaajo makko, Abdullah bin Umar, conci mum ɗin no cippiti seeɗa. O wi'i, "He," o wi'i, "Abdullahi, townu concu maa ɗin." O towni. O wi'i, "Townu fahin." O towni. O wi'i, "Townu, ko ɗum ɓurata wonande kulol e jeyɗo ma on, ko ɗum kadi ɓurata laɓɓinde conci maa ɗin." Bi maana ko ko ɓe sukaaɓe woni waɗde kon fuu, dalil mum no woodi, imma ka deftere Allah ka Alqur'an, maa ka hadisaaji Nelaaɗo selluɗi kin. Fuu no woodi. Kono ko honto ella on woni? Ko yimɓe ɓen, ko minni ko yimɓe jannga, ɓe janngaali, ɓe anndi jaka ɗum ɗo ko ko yamiraa ka Alqur'aana maa ko yamiraa ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Maa no woodi woɓɓe goo annduɓe, kono ɓay ɓe tawaa ɗum, ɓe finaa, ɓe tawi mawɓe maɓɓe no waɗa ɗum, ɓe haɓɓitoo ɗum wattaake hannde kadi. Ko ɗum woni hakkon ɗo naawiide, haray ko diina hesa maa ko diinaaji ɗiɗi, ko diina mawɓe ɓen e diina sukaaɓe ɓen. Diina Lislaam ko diina woota. An non ɗa ronka faamude moƴƴi, jokka goɗɗum goo tawa ɗum ɗon naa ko selli. Tawa goɗɗo goo no faami ko selli kon, no jokki ɗum ɗon, sikke ko diinaaji ɗiɗi, kono diina selluka kan ko woota. No waawi non wonde hara diinaaji goo no, hara no woodi ton ko baki ton ko tawata sella. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakino koy, mofte makko ɗen ɗe serta, ɗe waɗa e pecce 73. O wi'i 72 je ɗen fof naatoya yiite. Hay si yaltoyay kon naatay kadi ka yiite. O wi'i sina feccere wootere, o wi'i ko ɗum le ko nde feccere wono, ko nden feccere ko wonoyooɓe sifa ko mi woni e mum kon min fewndo ɗo min e sahaabaaɓe am ɓen. Donc haray ɗo mawɓe ɓen no haani jaɓude wonde ɓee sukaaɓe Allah okkiiɓe ɗum ɗo ko teddungal mawɓe ɓen, ko du'a mawɓe ɓen. Allah waɗi jaabi. Ko haani kon, ko yo ɓiɗɗo on yo ɓuru mawɗo on, yo taalibaajo on yo ɓuru karamokoojo on. Ko ɗum haani, ko ɗum yaarata yeeso. Sa yi portoɓe ɓen kamɓe ɓe développé, ko sakkitiiɓe arde o waɗay ɓuri ko atti ɓen wannoo kon. Hara atti ɓen kadi sincinoo ɓen no weltori. Ko ɗum wonnoo ko haani mawɓe ɓe jaɓa, sukaaɓe ɓen janngoy, ɓe arti, yo ɓe newnu, yo ɓe newnu, yo ɓe janngin. Ko ɓe addi kon yo jaɓe. Sukaaɓe ɓen teddina mawɓe ɓen. Naa wondema ko fowre mawɓe ɓen haɗi ɓe heɓa ganndal ko sukaaɓe ɓen heɓi kon, ko tawde zamanu mawɓe ɓen fewndo on tumaati, hari ganndal welaa heɓirde wano woodiri, wano weliri heɓirde fewndo ɗoo nii. Hari lawnu, a jinndano e misiide, a yi'ataa sinaa kaamilu gooto maa kaamiluuje ɗiɗi. A yi'ataa Ar-Risaala sinaa nokku ngootu. Ahdari fayde a yi'ataa sinaa nokku ngootu. Hannde, Gayaɗa o defte no waali, no wayi o ndiyam. Hari karamokoojo ko ɗaɓɓirte ɗum wa menen tentini, menen telan hirnaange to, ko wonani innde Cheikhu ɓen, ari wonan duuɓi ɗiɗi, duuɓi tati, sinana innde Cheikhu ɓe no seeni. Sa ɗaɓɓino hunjiiɗo Qur'aana, a jindayno haa ronka si heɓa hunjiiɗo Qur'aana. Sonnaajo hunjiiɗo Qur'aana, on tuma tawata ɗum welaa yiide. Hannde ɗum fof heɓike. Donc, be ɗum ɗon jaɓee, on tumaati waawee gollideede, mawɓe ɓen annda ko ɓe aawnoo kon, ko ɗum woni ko rimi ɗum. Sukaaɓe ɓen teddina mawɓe ɓen. Naam. Naam. Haray neɓataa accanen ɓe a jaabo, kono miɗo marɗo lanndagol seeɗa. Haray e ko taskiɗon onon, holluɗon ɗo ɗe sukaaɓe ɓen ko janngi ko, maa ko jannga sakkitorum ɗo, ko ɓeyda e ganndal ngal, haray no mari dalil, no selli. Haray noon, ɓee yimɓe wonɓe lunndaade ɗum ɗo, ɓaawo nde ɓe haalanaa ɗum, est-ce que ɓe jogii nganto, kamɓe kadi, ɓay hiɓe ɗo, hiɓe nande ɗum no haalee, ɓe anndi ɗum ɗo wano accutugol waare, wano ɓornagol conci, wano selugol piiji innaaɗi ɗi ɗo ko shirkuuji maa ɗum maa ɗum. Est-ce que ɓen noon mari nganto kamɓe luttugol e ko ɓe wonnoo kon, hay si ɓe nanii ko lunndii ɗum ɗon ko selli? Si tawii wonii ɓe yewtaama, ɓe fensitanaama, ɓe laɓɓinanaama, hara ɓe maraa nganto dey. Si tawii ɓe laɓɓinanaama haa laaɓi pos, ɓe anndine pellet, hii, ɗum ɗo ko ko ɓe anndaano ɗo, jaka ɗum no selli, no wondi e dalil. Maa ko ko ɓe wonnoo e mum, jaka faljere no e muuɗum. Ɗon si ɓe retirike, ɓe yalti e faljere nden, Allah yaafoto ɓe bakkatuuji ko wannoo kon fuu. Kono si ɓe yii ɓe ngarta ɗum, ɗum ɓay ko ɗum ɗo min fini min tawi, no wuuree no maayee ko ɗum ɗo. Ɓe jaɓaali goɗɗum goo, haray ɓe jogii bakkatu dey. Mawɓe faatinooɓe ado ɗum ɗo arde ɓen, ɓen no yaafa. Alhamdulillahi, Allah wi'a, "Ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula." Kono wonɓe fewndo ɗo ɓen, ɓe haani, ɓe wi'i, "Wa bi diddihi tatamayyazul ashiya'u." Ko si piiji woni ɗiɗi, si suɓaa, yo ɓe ndaaru moƴƴi, ɓe ndarto, ɓe tasko moƴƴi, ko ko ɓe joginoo. No ɓe rewirayno Allah non law. Ma piiji goɗɗi goɗɗi yetto so ɓe jogii, awa man kataba wa ghasala wa allaga, e naadugol e yaltu dafu e jalbu e jalabu e ko wayi tawan non, yo ɓe ndaari ɗum si tawii no selli. Si tawii ɓe tawii ɗum sellaa, yo ɓe accutu. Ko Seydina Omar wiinoo kon, "Wa arruju ila alhaqqi ahaqqu min attamadi ala albatili." Yiltitagol ka goonga, jaɓa goonga kan, ko ɗum ɗon wondi e teddungal, ko ɗum ɓuri moƴƴude edi ŋatagol e fenaande nden, ŋatagol e faljere nden, wi'a kañum ko ɗum ɗon tun. Min tun ɓay ko ɗum ɗo mi tawi mawɓe ɓen no waɗa, ko ɗum woowaa ka amen, ko ɗum mi anndi, ko ɗum mi anndiraa, ɗum ɗo mi accataa ɗum ɗo. Si mayde tawdi on tigi, ɗum tawi ko faljere yawmal qiyama dey on tigi niisoyay. Haray yimɓe no fota e darteede moƴƴi, ɓay ka diina, ka saatoytee ton, si tawoyi wonaa ko selli jogiɗaa, haray moƴƴintinnugol alaa hannde kadi, ko yawmal qiyama saatoytee. Donc, yo on tigi dartu ga moƴƴi, sabu na foññe foññe colli no nanndi, kono wonaa gootum. Tawa on tigi ƴettuɗo foññe colli, o yaha o tawoya Allah, tawa ɗum ɗon marsata, ñaamataako, awa sankataako kadi remo. Aywa, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Haray yewtere nden en watan gande jonde wootere. Haray miɗo anndi ɗuuɗɓe kan no ŋooɗi, no habbi, no faala lanndaade. Haray numéro ji ɗiɗi non ɗo ka ɓe wowi noddude Bonheur FM ɗon, 623 62 62 63, 655 55 10 55, 669 88 46 46. Si ɓe waawi noddude, ɓe lanndo ko yowiti e diina maɓɓe kan. Haray ka technique to Oumar Konde no jooɗii, mo wakkili feƴƴingol haala kan. Ko Abdourahmane Bari, Dabompa. Naam, Abdourahmane, meɗen jenti ma. Alhamdulillahi tabaraka wa taala, mi weltike moƴƴo, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amin. Lanndo ɗon Cheikh ɓen, wano woɓɓe woni, si tawi son hawti ñiiri haa gasi, sa nangi mirawal ngal ni, wano ko ɗum ɓe to, ma ɗum ɓe inna sot nangi mirawal ngal. Menen meɗen faala jamde, ma ɗum meɗen faala jamde ɗimmo. Yarli ɗum ɗon, est-ce que si tawi tigi ngal mirawal sottinaaka ka wanɗo ni, wona ko sakkite ñaamgol, e misal. Min faami ke, faami ke, Abdourahmane. Min faami, faaminaama. En nani ko Cheikh Abdourahmane Dabompa ko o lanndi ɗo ko, o jaaraama, men weli. Si tawi hawtaama jooni miran, gayna, fof immike lutti gooto, woɓɓe innay sottinan en miranwal ngal ka ñaamuɗen ɗon, dirtingal. Ɓe innay wo si tawi ngal dirtinaaka ɗon, si tawi no e nder kamɓe ñaamɓe ɓen ɗon faalaaɗo ƴamude, ƴamal ngal, ngal daasoyto. Ngal yaawataa, o yaawataa hendaade jiwo on. Ko ɗo si ɓe inna yo mirawal ngal pottine. Ko daasata ƴamal, ko anngal goɗɗum. Tawi mbuuɗi alaa, jawdi alaa, ƴamal daasoto. Si mo faalaa o jinday kanko wonɗo e ƴamude on kala ka o yi'i, Awa, goɗɗo no ɓirta, o potti, o inna yo dirtin mirawal ngal ɗo. Kala ka e aduna on ka goɗɗo, ka ñaami o dirtina mirawal ngal. Si tawi woni goɗɗum alaa tun, ƴamal ngal daasoto. Ɗum ɗo ko haala non. Fii on tigi ɓirtii ɗon ka hara o sottinaali mirawal ngal, ɗum alaa batte e fii ƴamal goɗɗo, nennoygol ɗum ma yawnugol ɗum. Haqqille yimɓe no haani ka ɓura ɗum fewndo ɗo. Fewndo ka zamanu internet woodi, fewndo ka tawata aduna on fof no reenindiri jooni. Awa, fewndo ko tawata ko wonno ko neɗɗo tun ka fulawaahu muuɗum anndaa si wonaa nakkoy mum koy e kulloy wonkoy takko mum e leɗɗe wonɗe takko mum, ɗum no waawnoo kak neɗɗo janfitora ɗum woni ɗum. Kono hannde piiji goɗɗi goo, wallahi, si a nanii yimɓe no wowla ɗi, mo tawi no gomɗini ɗi, haray a taway a jalay haqqille makko ɗen. Ko hannde ɗum ɗon na ɗuma. Fiɓugol ɗum kadi, ɗum ko shirku non. Naam. Naam. 655 55 10 55, 669 88 46 46. Naam, assalamu aleykum. Naam, miɗen jenti on. Ah, ko Mamadou Tobo Diallo wonno lanndani ɗo. Ah, min lanndal an ngal, ngal faalaa ngal lanndaade. O, tawi moftere nelaaɗo ɓen, moftere nelaaɗo ɓen, kasi ko jullo e keefeero fof alaa ko moftere nelaaɗo ɓen tawa. Lanndal an ngal. Lanndal ngal, tawi fembugol waaro, tawi maasi ko. Si tawi? Maasi ko fardu ayn. Maasi, si tawi fembugol waaro nden hara, si fardu ayn hara, ko yiɗaa ko. A jaaraama, faami ken. Mofte nelaaɗo ɗen ko nooneeji ɗiɗi, ko ummatul da'wa e ummatul ijaaba. Ummatul da'wa, mofte noddugol ngol, ɓe nelaaɗo nelaa e mum fii yo noddu ɓe, ɗum ko julɓe ɓen e heeferɓe ɓen fof. Bihi jibinaaɗo ɓaawo, wooduɗo ɓaawo Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam neleede ɗo haa yawmal qiyaama, haray fuu Nelaaɗo no noddi yo foppu naatu ka diina. Fow ko konti ko mofte makko, ko kanko nelaa e ɓee ɗoo ɓe fuu. Jaɓi wo, salii wo. E no ton ummatul ijaaba, yani mofte makko nootiiɓe ɓen. Ɗum ɗon woni julɓe ɓen, woni particulier ɓe, ko ɓen ɗon haray sariyaaji ɗi Lislaamu addi ɗin, ko ɓen ɗon wi'aa yo ɓe applique ɗi. Amma ɓee ɗaa ko yo ɓe ar ɓe naata taho. Si ɓe naatii non, on tumaati ɓe wi'ee yo ɓe applique, yo ɓe gollitir e sariyaaji ɗin. Ko ɗum waɗi ka usulul fiqhi, ton dambugal ɓe inna, "Halil kuffaru mukhatabuna bi furu'i sharia?" Ene ɓe heeferɓe, hiɓe yamira, hiɓe wi'a yo ɓe waɗu kamɓe kadi ɗi sariyaaji meɗen, wano juulugol, wano hoorugol, wano hajjugol, wano zakkugol, kaa ɓe yamiraaka ɗum? Woɓɓe inna ɓe yamira, woɓɓe inna wo ɓe yamiraaka, ko ɓe yamira taw ko naatugol ka diina. Fiilan ko yeddundiral ngal alaa batte. Ɓay si ɓe waɗi, ɓe naataali ka diina, ɓe yoɓataake. Ko yo ɓe naatu ka diina taw. Amma ka fembugol waare ɗaa, ko faalno wi'e ko yalli accutugol waare nden ko sunna, kaa ko farilla. Naam, accutugol waare nden, min on no mi faamiri e karamokooɓe buy no faamiri non, ko wonde accutugol waare nden ko farilla. Fembugol nde ngol no harmi. Wonaa wi'ugol accutugol nde ngol ko sunna, si a waɗii, a heɓay baraaji, si a accii, a alaa bakkaatu. Wonaa ɗum, sabu dalilji tindinɗi wonde yo waare accite ɗin, hiɗi ɗuuɗi. Maaku Nelaaɗo non gooto pet gayni. Nelaaɗo maaki, fembee sunsunngooji ɗin, hebbinee ɗe njanɗinee ɗe, accitee ɗe, tertee ɗe. Nelaaɗo maaki, yo en terto waare nden, ta en fembu, en fembi, hara en lunndike mo de. Si en lunndike mo, haray Allah no daali men ka deftere makko, "Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim." Yo rento de ɓe wonɓe lunndaade Nelaaɗo, Nelaaɗo wi'a yo ɓe accu, ɓe tewo, ɓe waɗa, maa yo ɓe waɗu, ɓe saloo waɗde. Yo ɓe rento de, wota fitina yano e maɓɓe, maa lette muusuɗe yana e hoore maɓɓe. Yo Allah dandu en ɗum. Naam. 623 62 62 63. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, naam, alaa toon. Alhamdulillah, miɗen jenti on. Awa, o weltanike on tawi toon hinon loga moƴƴa mon. Naam. 669 88 46 46, Bonheur FM. Aleykum salam, innde mon nden, quartier mon on? Ko Ahmadou Wuro Diallo, on ɗo Koboya. Naam, miɗen jenti on. Lanndo ɗon jooni wano ɓe yimɓe tawetenooɓe ara wuuri e piiji ɗi wano werdagol Tijjaani en e ko nanndata e ɗin maa ɗum. Jooni est-ce que ɗin golleeji maɓɓe ɗon, ɗi ɓe gollay ɗo ara ɓe anndaano? Jooni ɓe faalaama heɓude ɗin ɗon non jooni arta e sunna, tawetee ɗon hara no wonde dalil, yalli haray ɓe tuubi ɓe ruttike, yalli haray ɗin golleeji maɓɓe ɗon ɓe yoɓete. Sabu yurmeende Allah ka haray ɗum ɗon jooni haray fof wonay haba mansuura, ɓay haray ɗum ɗon alaa dalil. Ah, lanndal ngal faami ko, njaaraama. Ewa, ɗum ɗon fof Allah yoɓay ɓe. Allah kanko na o guddo, wona wittitooɗo mone kadi. O yoɓay ɓe fop, o yoɓay ɓe njoddiiji ɗin laawi ɗiɗi. Ko ɓe wanno tawi ɓe anndaa kon, ɗum ɗon Allah yoɓay ɓe moƴƴereeji muuɗum. Ɓaawo ɓe anndoyi kadi jaka ko ɓe wonno e mum kon, hari faljere no e muuɗum, ɓe jokki ko woni haqiiqa kon. Si ɓe golloyi ɗon kadi, ɗum kadi Allah yoɓay ɓe. Allah bonnataa golle moƴƴinɗo golle ɗen on. Ɓay kamɓe fewndo ko ɓe gollata ɗum ɗon, ko ɓe konti ko moƴƴingol. Ɓe anndaano. Yani neɗɗo ko anndaa kon, ko wi'ɗen kon naane, Allahu daali ka deftere makko, "Ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasul." Men lettataa yimɓe fii ɓe waɗii bone, haa men immina goɗɗo goo e maɓɓe ko feññinana ɓe, ɓannginana ɓe wonde ko ɓe woni ɗon kon moƴƴaa. Si ɓe saloyke non on tumaati, ahaa, on tumaati ara lette ɗen aray. Aray ko ɗum waɗi, wano mawɓe faatinooɓe e mum ɓen, ɓe wuuri, ɓe addaama ɗum, ɓay yimɓe buy no sikka wano o Tijjaani ɗum ardu e Lislaam. Buy ko non sikki. Annda ɓe Tijjaani ɗum heɓaali duuɓi 250, mbii ɗum ari. Lislaam non, mbii Nelaaɗo faati tun, mbii Nelaaɗo feri iwi Makka seeni Madiina, ɗum heɓi duuɓi 1436 hikka. Donc, ɗum neeɓaali ko ari. Lislaamu ar Fuuta Jaloo hari on tumaati Tijjaani alaa. Tijjaani ko gaani mum ari. Jooni non woɓɓe goo, ɓe ɗum ari, ɓe hollaama, ɓe innaama ɗum ɗo ko jantagol innde Allah, ko juulugol e Nelaaɗo, ko wi'ugol astaghfirullah, ko insinagol no moƴƴi, so on waɗi ɗum ɗo naata e aljanna. Ɓe jaɓiri juuɗe ɗiɗi, ɓe waɗi. Ɓe anndaa goɗɗum goo sinaa ɗum. Woɓɓe faatike e nder ɗum ɗon, ɓen non Allah lettataa ɓe. Inchallah, Allah jaɓanay ɓe ko dewe maɓɓe ɗen. Woɓɓe goo jokki e ɗum haa Allah waɗi ɓe yiitoyi wonde jaka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko goonga, o jantike innde Allah, o juuli e hoore makko kanko Nelaaɗo. Sahaaba ɓen jantike innde Allah, juuli e Nelaaɗo, insinike, kono non naa ngol laawol ɗon. Ɓe jokki jooni ko Nelaaɗo wannoo kon, Allah yoɓay ɓe ko ɓe wannoo ɗum ɗaa kon moƴƴere, o yoɓa ɓe kadi ko ɓe watti ɗum ɗaa kon e moƴƴere. Inchallah. Naam. Voilà, 623 62 62 63 655. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Naam, innde mon nden, quartier on? Saadu Bari, wonɗo Wamindara. Naam, meɗen jenti on, Bari. Han faala lannda ɗon lanndal daɓɓal kono ko harijul mawdu. Haray si tawi no dagoo ka goɗɗo hoora fii himo tampi, jooni ɓayru weetii mi alaa ko mi ittira kooƴe, mi tanɗinaaki mi heɓay. Anndi yo mi kontin mi hoora, haray si no sella ka Lislaam. On njaaraama. Jaaraama. Si hooriri sabu Allah, na ella. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam o arayno wonde o tawa Aisha ma ɓeynguure makko ndin, o inna ene no woodi ko ittire kooƴe? Ɓe inna ittir ɗum kooƴe alaa, o inna awa mi hoori, haa ko mi hoorɗo nani, ana saa'im. Hoori tawde o heɓaali ko ittira kooƴe, taw o ronku ittugol kooƴe, o ronka heɓde kadi baraaji hoorugol ngol. No dagii ka on tigi hoorira non, ella alaa, inchallah, haray baraaji no woodi. Naam, si ko suumayee haray kadi. Naam, suumayee kan, ko obligatoire suumayee, hay si on tigi no mari ko ittira kooƴe, bee o anniyo hoorugol ngol jemma. Eyo, jemma. Naam. Bee o anniyo hoorugol ngol jemma. Ko korka naafe woni ko yeddondira si tawi no anniyani ñalawma, si anniyantaake ñalawma. Hay ɗum Imam Malik no wi anniyantaake ñalawma, kono ko Imam Ahmad wi kon, Imam Shafi'i wonde no sella ka on tigi anniyora ñalawma. Naam. 669 88 46 46. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ko min Mamadou Samba arti. Naam, Mamadou Samba, Dar Salam, naam. Min ko wira ko ɗon ɗo seeɗa, miɗo weltana yo Allah yoɓ e joddi Allah ɗenna. Allahumma amin. Alay ko lannda o, si ari kadi juulugol gañe ni, a tawi ɓe juuli darɗe tati. Ari, ay ko woote suurete ndelli plan, tawi mi dege reera feññine ga ko a suulude fof. A jaaraama. Jaaraama. Ɗum, mo hewtike julde, karamokooɓe no luutondiri moƴƴi ɗon, tentini wano Imam Malik, mi jogii riwayaaji tati ɗon. Haray ko honɗum anniyotoɗaa nde, e ɗen darɗe ɗe juulduɗaa e almaami ɗon? Ko ɗen woni sakkitiiɗe maa ɗen, ɓay ko sakkitiiɗe almaami on, kaa ko attiiɗe maa ɗen, ɓay neɗɗo fuɗɗortaa ka sakkitoroy ton? No jogii ko wiyetee albina'ul mutlaq, No woodi ko wiyetee alqada'ul mutlaq, no woodi ko wiyetee albina'u fil af'al wal qada, albina'u fil af'al wal qada'u fil aqwal. Ko ɓuri sellude kon ka raɓɓiɗi ton, nden darnde nde tawɗaa ɗon juulɗaa e maɓɓe, darnde sakkitirnde nde ɓe suuɗi nden ka geeƴe, waɗu ko nden woni darnde ma aranere nden. Bismillahi, an a fuɗɗike juulde geeƴe, a heɓi darnde wootere. Si ɓe salmini, waɗu ka haqqille ma an tun wonno e juulde geeƴe. A heɓi wootere. Luttanima darɗe tati. Honno juulirtaa ɗen ɗon? Naa ko metti fii. Immo, watta darnde ɗimmere nden, jannga Faatiha simoore feññina, waɗa ruku ɓantoɗaa, sujjudeeje ɗiɗi jooɗɗaa tayyoɗaa. A heɓi ɗiɗi. Immoɗaa, ko tataɓere wonɗaa e addude. Nden ɗon waɗa nde Faatiha tun suuɗaa ɗum. Ruku ɓantoɗaa waɗa sujjudeeje ɗiɗi. Immoɗaa adda nayaɓere, nayaɓere, ɗum kadi ko suuɗeteende Faatiha tun, salmina. Ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude, sabuna e hadis arɗo ɗum ɗo ko hadis fottaɗo e sellugol muɗum, "Fama adraktum fa sallu, wa ma fatakum fa atimmu." No toon faqdu, yoɓon. Donc, Imam Maliki mo jogii riwaya wonde ko ya yoɓu few. Bi maana ko ya yoɓu few on ɗon, si tawi a salmini, ɓe salmini, jooni ko konti, jooni an ko darnde sakkitiinde nden attorɗaa. Jooni ko ya immo juula darɗe ɗiɗi jokkindiraaɗe, ɗe fof waɗanaaɗe Faatiha e simoore feññina. Jooɗoɗaa, tayyoɗaa, immoɗaa adda darnde wootere nde Faatiha tun, salmina. Parce que ko non Almaami juulirno, o juulno darɗe ɗiɗi jokkindiraaɗe, ɗe jannde mum feññina, o jooɗaaki hakkunde majje, so o jooɗi. Donc, ko non an kadi, ko non ñawlorɗaa, ko non yoɓirtaa. Ɓe, hiɓe jogii, ɓe inna salatu dhatul janahayni, ma salatul al mujawwaf. Kono ɗum ɗo, ko ɓuri sellude kon e welde fii, ko mi yeeti ma kon, ko tawɗaa hiɓe juulude kon, tawɗaa ɓe mum, waɗu ko ɗum ɗum woni fuɗɗoode julde ma nden. Si ɓe salmini, waɗu jooni ka haqqille ma ko an tun wonno e julde feere, a heɓi beru ko heɓuɗaa e maɓɓe ɗon kon, ko lutti kon haray metta fii timmingol. Wa billahi tawfiq. Yondinoren ɗum ɗo hannde, Docteur Mahamadou Wuri Bari woni ko yewtanen hannde ɗo ɗe fii seeɗa e ko yowti e no janngirten e no jikkinorten kadi si en janngay. Haray Docteur, min jarni on, min weltanike on. Tori Allah yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude.